C'est lui qui a juré. C'est lui qui a dit un seul jour ne sera pas ajouté à la durée de la transition. S'il respecte, tant mieux pour lui. S'il ne respecte pas, tant mieux pour lui. Je n'ai pas de commentaire à faire sur le discours qu'il va prononcer. C'est l'ensemble des partis politiques, c'est l'ensemble des associations, c'est l'ensemble des ONG, c'est l'ensemble des syndicats et des sociétés civiles. Donc c'est toute la composante nationale du pays regroupée en une grande organisation qu'on appelle les forces vives. Donc quand elle parle, c'est le peuple de Guinée qui parle. Et les engagements, les déclarations des forces vives doivent être considérées comme les déclarations du peuple de Guinée. Sur ce, vous connaissez tous la transition qui a commencé le 5 septembre et qui doit normalement prendre fin le 31 décembre. Cette durée-là, elle a été définie par la CEDEAO et par la junte militaire au pouvoir, puisqu'elle n'a pas considéré les plus grandes formations politiques qui ont l'électorat national du pays, et la transition, c'est pour préparer une élection. Les acteurs qui sont intéressés aux élections, c'est les grands partis politiques. Les acteurs qui sont intéressés, c'est les grands partis politiques. Mi torike on dono mi geji on partage la live on mola nado andi non Mamadi Doumbouya hande ko kanko mi ari do yewtugol kanko no mi fewta e makko do non mi yewta hari ha hande mi yettanali mo disposition fewtugol e makko kanko Mamadi Doumbouya yewtamo hande non mi yewta e modo gonga simo fala yobe yewti hewtinane mede andi be arde be sivala mede andi be arde be ndara ko mi wadata kon hibe andi hibe humpa kon dum fode ya image e wotata hibe wulani tola hibe wulani tijala puissance mais be yi goddo goton hawjudo buri be marbe hakkil kadi wawdo mabbe yaltudo ajmo accantabe ko do non mi mari hande kadi révélation molano mo minoditata jamala gine on fop modum fiyobe gentola moja be fama moja be anda konnu mi fala be yewtede do mi avertisi do non hande kadi do non CNRD on fop e conseiller be mabbe be fop e conseil des ministres on fop e ministre de mabbe ministre de mabbe transport fop mi toriki on do mi jeji on mi toriki on mi jeji on partager live mede on partage la live mede ha kanko tigri Mamadi parce que mede andi mo mari écran plat ko ndarata ko chambre mako kanko Mamadi Doumbouya jonno fiyo no mi arata yewtugol non ananata pular anana pular mi woli dante non fiyo yimbe mabe kadi andu moƴƴa be kankam me parce que aje yaka kankam ɓuri lammi a fami ka mi aray do non hande kadi mi andina do hande kadi fi foni ke menge histoire mako kanko histoire mako foni ke menge e Aliou Ba o mo be woni nabude de balle ko sakkitoron do ko suudu nyaawitirno nyande bebe naba mo be yaltina mo nyande bebe naba mo be nyaltina mo e hoore toñi mi aray do hande kadi yewtugol on fi mabbe e aray kadi yewten fi Habib Maron Camara kum pay kum wado on journaliste yagal o nangado e hoore toñi o nangado e hoore jaggo o nangado e hoore fi mo yewti Ousmane Gawal gonga mi torike on mi jeji on partage live medo ha o hewta ko agence ji mabbe be fof mabbe kambe wombe ben kala mo fof modum Mamadi wadu tout possible no akkitira nangabe be ko dum men landima golle maden mi anditina mado si a yeggiti min mi yeggitali golle maden ko jettuna da kon disposition ma mo yettuda on 5 septembre si tawi a firtimo mire ngandi a firti on non kono baytum a firti on non a inni ananga fi parti politique din ko dadis wawali kon ko dadis wowluno kon on no fo interdit non ko dadis wowli kon ko dadis hada kon anga wawata arde dum do parce que a jeaka la gene buri Mamadi buri dadis a jeaka la gene buri foni kemenge a no woni non a jeaka la gene kadi fi e hoore Aliou Ba itisi ke Habib Maron Camara itisi ke Billoba itisi ke Sadou Nigama oya e la mort de Mohamed Oda o mo ando biya vogi kakomo mi toriko mi jeji on jamala gine wattane hila moƴƴa ko monon ko yewtere mi yewti do hande no mi fillito kadi moƴƴa faamo moƴƴa ando moƴƴa ko monon yewtere ko mi toriko mi jeji on partage live on ha o hewta parce que mi andi déjà hibe arde be ndara men hibe andi ko men ko wadde mi fewti e Mamadi Doumbouya mi fillito moƴƴa fi yonano moƴƴa mi fewti e Mamadi Doumbouya yo accutu nangabe ben o saydo ko dum buri mo moƴƴande o saydo ko lendi on yarde ni yo accutu forcé politique bebe nangabe be yo accutu be so accitali nangabe ben o ni sanay dum so accitali nangabe ben
mi fewta do kade be nguma ko kanko Laurent Doumbouya parce que video amom yadi on o hewtimo kanko tigri o gentike video mi inom mi andinama kadi o gentike video on kadi fewte do be nguma ko kanko Mamadi Doumbouya Laurent Doumbouya o français yo debbo français ancien gendarme yetemo yo yeto modi makko be akitu nangabe sibe jodi ko be ayniti be sikki do fi kanko ko français yo si wari pan o hote ko makko ko fenande no ko lagine o sokete ko lagine be sokete be fop mabbe haysina lagine be nyawete me ko lagine be sokete walla gini be sokete o maison centrale non darnado do kindia da pardon koya o maison centrale darnado do o darnirana kamo fi sina fi gente militaire on baytu be darni o maison centrale on ko be darniri mo ko fi kambe ko be natata wallahi be nato edum wode e mabbe be fop mabbe heba be natu go mi tori ke non bay mi andi duawuji monni no jabade mi duawuji monni seede mu duawuji no jabade mi andina yon do révélation didi mbudi ala ko be jettuno ko fu mudu no jibindira Mamadi hino jodi no uditi kine hunduko mo jenti conseil be mabbe si on jodi ke mi filito moja conseiller be Mamadi de men fo conseil de ministre on fo e conseiller be kambe wombe be nder ton fo ko moye yewta be dum hanna fuddo le charge be hotigine moyngine baskoto be si taytum be ala on yewtude gonga o ala jentade ko forte vivo on ko wolde kidon memmini di recensement je wiide problème di recensement je goddo ya recensement gol be na mo sayobali $20 a recensement sa yobali $50 a recensement hore li recensement je ko gratuit do a wadire parce que on haali ko million de dollars finance don fiyo gine hebu machine ko be recensement mi yewta on do hande hunde wotere si on immiaki so on immaki yewtudo Mamadi yo immo akitana ngabe o nisana don kanko Mamadi Doumbouya mi arto ita do no hande kadi mi wada mi o yiyo e to hande kadi ko mi wada kon inne Mamadi Doumbouya be akitu nangabe sibe akitari nangabe be harayde yo be andu ko habbibe ko node parce que tana molana don fewtani Mamadi Doumbouya den tana molana don fewtani Mamadi Doumbouya wade tout possible no akitoro nangabe si on akitali fonike menge si tayi kadi on wari be yete jama on wari fonike menge si tayi on yari on wari billo ba yete jama on et la même chose encore Habib Maron Camara si tayi on wari be ella yete jama on do wonde trop tard mais si on yewta hali jama on fibe do wallahi onisa be do no hibe mari nene hibe mari baba hibe mari benguri be mari bibbe hibe mari rewbe so akitali be do on sikki on wala to watto on dole ke jidi simandu 2040 on sikki fenande on sikki don ko avertissement général mi fewte Mamadi Doumbouya yo andu moƴƴa o anda ko jama ko won ko wadde no yiyede o anda golle mabbe bonde den golle mabbe tunude den ino anda fop modun no winda no joina parce que so yi yewtereji makko din kanko Mamadi ko yewtuno ko kanko ko yewtuno ko 5 septembre hande naari woni wadde ko parce que be falaka gonga e leydi ni goddo wola ta gonga on yiale o kidnappa do de bale do hayyo mema ka do be yaltini mo kadi parce que be andi be mari problème CNRD no mari problème nini CNRD baytum be wi be hulata be hersata be ƴenƴota ko wallahi en nangay be goto mi tori ke non Allah wata be bitti en ka peyi to be arabe bitti na yasi sibe yalti ka leydi to be ari ga nangirembe goto sibe yalti lagine be ari ga be sikki be fenana jama nangirembe goto wata en accu haye goto e mabbe en aketa haye goto e mabbe nangirem kala yaltudo kala ministre do yaltudo lagine tom taw andube en alati fude pile et Paul en kala e mabbe yalto fuddore ministre de premier ministre mabbe on chef de gouvernement on addi ha itti toti ha e palla yaltudo e mabbe to nangemo yaltudo e mabbe ka peyi to ardo na be ni action fon wonde mabbe nini be susata jindugol ka axe kambe to sibe ala garde ko be susata few be susata jamais de la vie mi turike Allah bay non ko Allah wawi waylutude dum to ndo watare si tawi Allah no andi ko kanko ni wawdo moron kata meden halfini e makko parce que ko kanko ni wawdo moron kata kanko tu wawta men biltude dum do mais Mamadi Siaki talbe nangabe oni sanay dum kanko tigri o anda jaka jama on hari ko bono no mo fejande anga officier jo ajetudo Congo le yeso aduna Allah on fop yeso communauté internationale yeso cour suprême yeso CEDEAO inuda wona ta candidat les élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel a respecter le hande par golle maden ko decaputugol parti politique njanidi rado leader bebe liba cuudi winnalo no gollude laawi hondi Mamadi golli échanger rombo Mamadi golli sina projet ji Alpha Condé signade addaro o fop modo no jori do ayni dum no moko baabe almami be intellectuel be no suivre ko feƴƴude kaleedi mede mo kala mabbe no jori ala ye wadde haalde gonga mi yetta do pose
Habib Marwan Camara en yibe nguma ko sorti mo be nguma ko ado o inni mo tori nangu be modi makko haysi ko appel tu be wa humpondirde be ngure makko ne be wawa andude wahi mo wuri woni impossible yaalaka haalama fi mudu ha honto tegi de blogger be no jodi e wolugol innugol soutene Mamadi Doumbouya mi gabo ko wadi mi piri de tay lamo mi ara mi piri da bikku heba kun ko réseaux sociaux do mi warata dum jamais de la vie mi piri de tay lando mi ara mi piri de tay be bikko heba ko aro ko anda do ko dadi mi TikTok mi haaja kay TikTok himbe bikko wasane di wonko di TikTok yino yenna mawbe no yenna piji gonton no wala fi himbe be hersata mi jabota ko fi ben non ko mi andi non mi yewta ndo hunde wotere si on jodi ke on sikki on nangay bibbe lendi fop mo wowludo ko kala on nangay mo on sikki fenande on sikki ko marsata on sikki ko yaltota on nangirte goto Mamadi sera attaqué Mamadi sera attaqué comme un marteau Mamadi sera mis aux arrêts tous les membres du CNRD sera mis aux arrêts dans les prochains jours wallahi je vous assure au nom de Dieu jodo de do e wadogol musikaji e wattagol tiniji simandu 2040 yawgol cioda suudi Canada e France kondo ko piri goto e modo yaltoyta ko konno e mudu do hay e goto e modo mi torike non Allah non mi ala wolde parce que ñande mi moni de bernde o sa sorri parce que ko himbe be anda ye fuse mudu to na yewtere muno imme yeto don CNRD ko problème habbido be on problème no habbibe parce que si tay be wari be ko wallahi be ni sanay dum be ni kambe kadi no be wari non be ko non be wari te kala yidi mede be portay be yeso jama la gilam fo be filma be lansa ka Facebook adna fo hiya mo boni ko ni rewnirte be ukka be essence fo man ko be sunna be si tay do be wari foni ke min Allah dandu mi yolake dum non mi nali dum kono baytun min fuddi yide video ji circle ko Sadiba Coulibaly wara me why estime de fi foni ke menge billo ba e Habib Marwan Camara mi wolata fi Aliou Ba parce que do ngandi fi Aliou Ba ka maison centrale oni do ngandi fi Aliou Ba mais mi haybe de torino Aliou Ba yo signe ndi kaydiri ni be addanobe wono conseil Mamadi ono be yawno non mais de torino Aliou Ba yo signe ndi kaydiro fi o wawa yaltude ndir ndi leydi lagine o mo haysi ko darno yaltira exil o fuito golle makko de parce que so don so yaltino hibira no kay solution ji kadi no wayre mais woni impossible immode daron ko wadon hala non mi nouvelle be do si on wola nali men nouvelle be do Mamadi Doumbouya si a wola nali men Bala Samura ida andi a wolale o ni sanaydu bay men nangiray on goto men ƴetti décision hande kadi force vivant ƴetti décision hande kadi parti politique ƴetti décision hande kadi men yahana yo ko ndiyan hewtanta ɗon fu poche Allah jaɓi ko ɗum mi mari ko mbiyata waɗe tout possible no accitiro nangaɓe ali tout possible no accitiro nangaɓe ɓen o ni sanay ɗum